Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. على آلائه الجليلة. فتح لنا خزائن خيره كل باب، وأنار بصائر المتقين، فأدركوا بذلك الصواب وطلبوا المزيد، وأعمى بصائر المعرضين من عباده، فصار ذلك بينهم ونور هداية الله حجاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنال بها الرضا يوم التناد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير الورى، خير من صلى وصام وقام وشكر، وكان يقول: أفلا أكون عبدا شكورا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله بها تنال رضا الله سبحانه وتعالى، وبها تنال السعادة في الدارين. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Haray, musiɓɓe tedduɓe, ɓaawo en yetti Allah no haaniri yettireede non, Allah o holluɗo en ɗate peewal meɗen. Allah o tagi en, o accitiraali en nii, kono o addani en nulaaɓe, o addani en ko fewna en, o tindi, o addani en Qur'aanaare, ko tawata hara ko laawol men, no tindina en kala ko moƴƴi, rerɗina en, holla en baraaji ko woni e muɗum, no hulɓinira en kala piiji bonɗi, fii wo yen woɗɗito ton, yamiri en yen jarnu mo. E hoore kadi, si en jarnii mo, o ɓeydanay en. Allah tigiri inni: "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la shadid." Allah duŋanike wondema si tawi tun hara en yettii mo, so on yettii Allah, Allah ɓeyday. Anndi si Allah ɓeydante, si ɗa tijjii ɓeydaari, haray naa ko marɗaa kon hulanɗaa. Kono si naa ɗum, haray ko kon ko marɗaa ɗon hulanɗaa wota iwu. No hulɓinii non. Naa ko yawitetee, ɗum ko neemaaji. Ɓe inni, ko ɗum waɗi Sayyidina Umar wowlayno. O inni, anndaa neema Islaam, si wonaa wuuruɗo on fewndo tan ignorant on, tan jaahiliya, fewndo majjere, majjiyanko. Wuurunooɗo ton non haa ari jaɓi Islaam, ko on anndi ko honɗum Islaam woni Islaam, neema ko Islaam wondi. Donc haray ɗen jarna Allah, wano o innir non, si en jarnii mo, o ɓeydanay en, eɗen jarna mo e neemaaji ɗi o waɗi e men. Neema tagugol en labina en, neema tagugol en waɗa en julɓe, neema waɗangol en ɗi en lintata. Allah tigiri inni: "Wa fi anfusikum afala tubsirun." E hoore mon tigiri on dartataako. A ndaarata Allah no tagu ma, okkor ma ndarɗe ko ndaarira gite, okkor ma ɗenngal ko yewtira, okkor ma timmin ma a fow ma. Si a ndaari hoore ma, a taway Allah ko taguɗo ko ɓuri makko alaa. Jarnaa mo fii ɗum ɗon. O inni non, si en jarnii mo tun, haray o ɓeydanay en. Donc en anndi en hula hannde kadi ko o okki en kon. Parce que haray en jarnii mo. Donc haray eɗen jarna Allah no haaniri jarnireede non fow. Hiɗen yetta mo e kala sifaaji moƴƴi ɗi Allah mari. Allah ko kanko mari sifaaji toowuɗi, sifaaji moƴƴi. Ko kanko woni a bonnay mo, o yaafo ma. A waɗay mo piiji ɗin fow, o yaafo ma. O okkore. Wano o wowliri non, kanko tigiri no yewtiri en non. Kanko tagi goɓɓe goo, yetten woɓɓe goo. O moƴƴinana en, kanko himo ɓattorde en fii yo weldir e men neemaaji ɗi o waɗani en ɗin, enen ɓattoren mo yeddugol mo, yeddugol mo. Donc haray yetten Allah. Haray non hiɗen seediti alaa reweteeɗo e goonga si wonaa o Allah. O waɗanɗo en ɗi piiji ɗo fow, o taguɗo ɗi piiji ɗo fow. Hay gooto kadi waawataa. Golle Allah ɗen hay gooto waawataa. A waawataa kadi yaltugol e nder laamateeri Allah ndin. A waawataa iwgol e ndi leydi, maa e ley ngoo kambu, a waawataa. Ko ɗo wonɗaa wonde, ko henndu Allah ndu wonɗen foofude, ɗum ko neema mo tawata ko ɗum ɗon o jonnaali hay gooto. Ndiyan Allah ɗan. Donc haray eɗen seediti alaa reweteeɗo sinaa oo ɗoo, seede nafoyoowo en ñande darngal. Ɗen seediti wondema Muhammad ko nulaaɗo Allah. Allah nulii mo yo yottin e meɗen, yo yottin e anna on fop, yo jalbin. Ko yurmeende Allah nuliri mo. Jooni non on ɗon nulaaɗo, o yottini e meɗen. O accaali hay fus. Kala ko tawata kon no du'a laaɓaneede goɗɗo, o laaɓanii en. O holli en laawol peewal, o holli en laawol majjere. Kala ko tampinta en, Ko ɗum waɗi goɗɗo goo inni, wo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maayi, ɓe accaali hay fuu sona ɓe yewtike en. Hay sonndu sino wiirude, no ndu waylitirta gabitanji ɗin, Nulaaɗo yewtike en fii muɗum. Hay fuu si ɓe accanaali en. Ɓe yewtike en, siɗa ñaamude ko honɗum wowlata, siɗa ƴawde ka oto ma, aɗa waɗɗaade ko honɗum wowlata, siɗa naatude ka suudu ma ko honɗum wowlata, siɗa yaltude ko honɗum wowlata, siɗa yiidude e ɓeyngu ma ko honɗum wowlata, siɗa ɓiɗɗo ma, siɗa ƴettude mo ko honɗum wowlata, sa fotti e ɗimmo ma ko honɗum wowlata, siɗa naatude ka suudu ka gollata, hay suudu, piiji ɗin fof alaa fof ko ɓe accani en. Hay sa waylitike jemma fini ko honɗum wowlata, subhanallah. Alaa fof ko ɓe acci ɓe laaɓani en. Ko kamɓe non ɓuri moƴƴude kala waɗuɗo, kala moƴƴere. Ɓay ka gooto wata ɓe hewtagol. Yo Allah yoɓu ɓe ko moƴƴi, yoɓa sahaabaaɓe maɓɓe, e yimɓe suudu maɓɓe, e kala jokkuɗo laawol ngol Nulaaɗo jokki haa ñalaande njoddi kuuɗe. Haray si ɗum ɗon fof feƴƴi, mi salminii on, musiɓɓe an, salminaango Islaam. Mi wi'anii on, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh." Si ɗum ɗon feƴƴi, ɗen yamondira, yen hulu Allah. Kulol Allah ngol ko ɗum ɗon woni tono mawɗo on. Kala ko goɗɗo heɓi sina kulol Allah, haray ko perde. Sa heɓi kulol Allah, a heɓaali fus, haray ko an toni. Ɗan ngurndan no raɓɓiɗi. Kulol Allah ko ɗum nafata. Kulol Allah ko ɗum woni sécurité. Kulol Allah ko ɗum woni ko fewnete, ƴetta junngo ma naɓe. Ko sabu kulol Allah kadi Allah jaɓirante golle ma ɗen. Si a hulata Allah, Allah jaɓata golle ɗen. Allah faalaaka hay fus. A ƴettay dammol, hirsana hoore ma fii a ñaamungol. Tawa ko ñaam, a heɓa baraaji, ɓay sa noddi innde Allah e muɗum. Donc Allah ko kulol Allah ngol tun Allah faala. Ko ɗum waɗi so inni, "Innama yataqabbalu Llahu minal muttaqin." Allah ko jaɓanta wo ko hombo? Ko ɓen huluɓe mo. Donc haray watten hoore men e kulol Allah. Ɓe inni ekkitu hoore ma. Ɗum ko ko ne'ete muɗum. No ɗum ko ɗum waɗi, ko innete taqwa, kon ko yewten fii mum ñande o, ɓe inni ɗum ko jikku, ɓe inni ɗum ko dewal. Hino naati e piiji ɗin fop. Ko ɗum waɗi haray ko ne'etee ɗum e muɗum. Si woni noon jikku, ko ya ne'o hoore ma, ko e taw sowndo wo a anndintinay hoore ma, sowndo wo a greday hoore ma, annda naata e examen hoore ma, jonna waɗa rythme on, annda ko honto kulol Allah ma ngol fewndi. Donc kulol Allah ko ɗum woni piiji ɗin fof. Sen maayay no maayen koye julɓe. Ɓay no goɗɗo maayiri won ko non o immitirota, no immitiri wo koye hoore ɗum o yoɓete. Haray si ɗum ɗon fof feƴƴi, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko ɓen wonɗen ɗumannade. Jokkude piiji ɗin fof, ɗen tori Allah yo Allah tabintin en e jokkugol ɓe. Sabu ko ɗum tawata hara ko jaɓiranteɗen golle men ɗen. Nulaaɗo hari ko ni ɓe waɗayno. Ɓe mooɓay sahaaba ɓen ka juulirde maɓɓe, wano anndirɗen non, wano janngirɗen fii mum non. Kenen ɓe janngana ɓe aayeeje hara no wondi e liimaanu. Fii fa anndintingol ɓe. Tippude ko Allah inni ɓe kon, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin, anndintingol nafay gomɗinɓe ɓen. Goɗɗo, si mo woni ni ko ɗum innuɗen ɗo, hay kulol Allah ngol, an tigiri noddu hoore ma inna kaarijo hulu Allah. Si goɗɗo halfiniima jawdi, noddu hoore ma inna kaarijo hulu Allah. Si a wondi e debbo janano, onon tun, innu kaarijo hulu Allah. Wallahi ɗum nafete, ɗum pottinte e kala ko boni, kala anniye bonɗo, doginay seytaane takko maaɗa. Nulaaɗo ko ɗum waɗayno, ɓe mooɓa ɓe, ɓe jannga aayeeje, hara ko wonduɗe liimaanu, ɓe anndintina ɓe. Ɓen piiji. Kenen, ɓe yewtooɓe, ene, hiɗon faala yo mi yewto on ɗum ɗo, wano ɓe yewtornooɓe non. "Ala ukhbirukum bi akbaril kabair?" Ene on accata mi yewto on bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin, fii yo woɗɗito ɗin? Ɓe inni, "Bala ya Rasulallah, meɗen faala ya yewto men." Nulaaɗo maaki, "Ashirku billahi, shirkangol Allah, waɗangol Allah ɗiɗaɓo, ko kanko taguma, kanko waɗi piiji ɗin fof, tooñe ɓurɗe ɗen ɗon ala. Allah waɗane fof, an waɗana goɗɗo go goɗɗum." Kala ko tawata hara ko Allah waɗante, sa a hawtindi e Allah goɗɗo, iwandema e yiingo. Hara ko waɗete fii Allah, juulugol, juula fii yimɓe ɓen yi'e, hoora fii yimɓe ɓen innuɗa hoori, yaha hajja fii yo yimɓe ɓen innuɗa hajjoyi. Kala ko waɗɗa hara ɗum, haray ko shirku naate ɗum. Ko on tun shirku no ɓurdi. No woodi shirku tosoko, no woodi shirku njano. Shirku njano on yaltinay goɗɗo ka nder diina. Tosoko on ko ka gollal ngal waɗi ɗon, wano mo juuli fii yimɓe ɓen yi'u inna mo juulude no labira, ko ngal ɗon tun boni. Haray o yaltali ka nder Islam. Kono haray fof mum no boni. Sirku on no woniri non fof. No Nulaaɗo yewtiiɓe ɗum ɗon taw, hulɓini ɓe ɗum ɗon. Wondema ɗum ta waɗu ɗum de, ta waɗu ɗum. Allah non kadi o yewtike en ka Qur'aana. O yaafoto piiji ɗin fof so wonaa sirku. Sirku o yaafotaako si on tigi maayi e muɗum. Sa tuubi non o yaafoto ma. Kono si piiji ɗin fof goɗɗo no maaya, hara himo bonni ɗi, Allah yaafo mo. Kono si ko sirku on o yaafotaako. Annabiijo kenen, ok, ɓe yetti ɓe ɗum ɗon wo e uquuqul walidain. E ƴaggal ngol neene e baaba. Ko ɓen woni sabu on tigi arde ka aduna ɗo. Ko yo on tigi ɗofto ɓe. Allah wasiike yo moƴƴo e maɓɓe. Yo waɗan ɓe kala moƴƴereeji ɗin. Yo wonu ballo maɓɓe. Honɗum tataɓun ɗum? Seedagol fenaande. Donc non ɓe waɗirayno. Kenen ko honɗum ɓe waɗayno? Ɓe janto qissaaji. Ɓe janto qissaaji yimɓe feƴƴuɓe ɓen. Wano ɓe jantor ni, wano qissa Annabi Muusa, wano qissa Muusa e Khidir. Suka nin qissaaji ɗuuɗuɗi. Qissa Annabi Yusuf, fii ɗum ɗon fof ko janngugol e muɗum, ko leesonji honɗi tiirete e nder ɗin darsuuji, fii yo on tigi kañum kadi applique ko si suka ɗum présente ke ma, ɓay waɗante, ɓay ko mode de vie. Islam ko system of life, kono honno wuurirta, hina innugol tun koko waɗete ka nder juulirde yalte. Piiji ɗin fof Islam on no a ngurdam ma ɗam fof. Ko ɗum waɗi si Allah inni annabiijo yo innu, "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Yeeto ɓe, julde an nden, ko mi hirsata. Mi fow an, ngurdam an, mayde an fow ko Allah. Hay fof si yaltata ton. A fow ma ko fi Allah. Ko Allah, ko Allah tagu ma ya rew mo, ya moƴƴin o aduna, ya wondu e jama on, ya moƴƴin jokkereeji enɗan. Ko ɗum taganaɗa. Donc haray Nulaaɗo waɗa ɗum. Kenen ɓe yewtooɓe qissaaji ɗin, anndi qissaaji waɗi ton ɗin. Kenen kadi ɓe yewtooɓe honɗum fii yimɓe rewaynooɓe Allah. Suga wano qissa to inneteeɗo Jurayj. Hari ko rewoowo nun, problème ji ko adde makko. Kono enen ɗo hannde ɗen yewtude qissa, ɗen jembude Nulaaɗo, inchallah. Ɗen addude qissa hombo, fii janta honno fii yen jarnu Allah. Ɓay ɗum ɗo ko ko waɗɗi. Haray no ton ko Annabiijo sallallahu alaihi wasallam sifani en, ɓe fillani en e hadis selluɗo, wondema Nulaaɗo sifi, hari no wooduno yimɓe tato, oya on ko barsaaɗo, oya on ko ndalaajo, oya on ko bunɗo, ɓee ɗo tato Allah jarribii ɓe. Jarribii ɓe, jarribori ɓe bone, ɓe tampi, ɓe sonji. Ko honɗum woni barsaaɗo? Ko marɗo leprosy, mi anndaa honno innoton ɗum, mo jusam nanngi, mo ɗamajan nanngi. Suka ɗin piiji fof hara, anndi ɓanndu ndun kaanay, ɓanndu ndun bonay. Yimɓe ɓen, kala marɗo ɗum, so ɓattike ma a pottoto mo, haray no iññini mo. E ndalaaɗo, on ɗon kadi, tawi sukundu alaa fus, o mara sukundu. Tawi on ɗon kadi yimɓe ɓen no iññini mo sabu ɗum ɗon. E honɗum jo? E bunɗo. Allah jarribori ɓe ɗo, ɗe ɗo nawnaaje tati. Ɓe duumi e ɗum ɗo, ɓe tampi haa neeɓi. Allah sansi kadi jooni yo jarribi ɓe kadi addana ɓe neema. Ndaara si ɓe jarnay ɗum jooni. Parce que jooni ɓee ɗo no anndi. Anndi goɗɗo si immike tun tawi no mari jawdi, o walliraande ko moƴƴi, en innay ko ɓay o anndaa. Kono Allah tampini ɓe taw. Yo ɓe anndu ko honɗum woni tampere. Ɓay ko ɗum waɗi si ɗen hoorude kenen fii en anndu. Ɓe wonɓe miskinɓe ɓe mara ko ñaama, suka ɗin fof en anndanay ɓe. An marɗo on anndaa, sa yi'i goɗɗo mo mara, a waɗanay mo. Allah jarribi ɓe jooni, immini malaykaajo yaw ka maɓɓe. On malaykaajo ari waali, wayli aadenjo. O ari o tawi aranun taw barsaaɗo on, o mo ɗamajan nanngi. O ari o tawi mo. O inni, "Jaaraama. Ene, ko honɗum fewndo ɗo faalaɗaa?" O inni, "Wo min kon faalaa fewndo ɗo fof." Ko honɗum? Ko ɓanndu laabundu. Guri labangin. Yaha ko ko yimɓe ɓe wonlan iññinirde ɗum ɗon yo iw takko an. Mi wona min kadi aaden labaaɗo. Ko ɗum waɗi si fuɗɗorɗen en yetti Allah o tagi en o labini en. On tuma malaykaajo on memi mo. O ndikki ɗon. Heɓi ɓanndu labaandu moƴƴa. Fof mum arti ka no faalira non. Hara mo yiɗo o faaleto mo. O inni, "Hii, jooni ko honɗum e jawdi faalaɗaa?" O inni wo ko gelooɗi. Ma e gelooɗi e nayi. Oya inni gasi jonni mo ɗon. Gelooba mba sappimba. Ɗum hara si woni reedi 10, heɓi lebbi 10, heɓi ka jibina, ma ka rima. Bon, o du'ani mo, o inni yo Allah waɗane barke e ko okkaɗa kon. O yahi ka o ɗumaajo, e mo ɗuma on ndalaajo on, sukkudu alaa e makko, fof makko. O ari o tawi mo. O inni, "Jaaraama. Fewndo ɗo ni ko honɗum faalaɗaa?" O inni, "Fewndo ɗo ni ko mi faala ko heɓugol sukundu labaandu, ɗaatundu. Ɗo ko ko yimɓe iññiniri nan, ko ko kaani nin, mi iwa e an." O inni, "Awa," o memi mo on ɗon kadi. Sukundu arti. No faalira non. No goɗɗo tawata mo kala ko non o yelori. O heɓi ndun sukundu. On ɗon kadi, o landi mo, "Ene an kadi ko honɗum faala, honɗum e jawdi faalaɗaa?" O inni kanko ko na'i. O ƴetti, o jonni mo na'i ɗin. O jonni mo kadi, e ɗuman ni nge tawa hara hewti ka rima, duñu nge hewti ka rima. O inni mo, yo Allah waɗane barke muɗum. O yehi ka bunɗo on. Ɓay o hewti, o salmini mo. On non kadi salmiti. Maanditoɗen yewtereeji ɗin, ɓay en artoya e mum. Mo kala e maɓɓe on nani ko jaabi, ko no jaabori non. O ari ka bunɗo on, o salmini mo. O inni, "Ene, an kadi ko honɗum faalaɗaa?" Bunɗo on inni, "Mi faala yo Allah artiranan gite an ɗen. Mi waawa yi'ugol yimɓe ɓen." Mi anndaa so remarque ɓe to, ɓe wowlaano, ɓe takkaano Allah ton ngoy kamɓe. Kamɓe inni tun waɗan men. O ɗo inni, "Mi faala yo Allah artiranan gite an ɗen heɓa no mi yi'ira yimɓe ɓen. Ittanan mi anngal yi'ugol ɓe yimɓe." O memi gite makko ɗen, on ɗon kadi yi'i. O inni, "Ko honɗum e jawdi faalaɗaa?" O inni, "Ko dammi." O faala. O inni, "Awa." O jonni mo dammi, duñuɗi kadi. O inni, "Yo Allah waɗane barke mum." O yahi, o muti, o yahi. Andi ɓe anndaa ko malaika ni. O wonoyi kadi haa neeɓi, tawi mo kala e maɓɓe riisi, woni jooni patron millionnaire jo e ka woniri ton. Tawata hara ko, yani, no innirten non import export, yani ko kanko gollooɓe e ɗuma no woodi façonji ɗin fof. Malaykaajo on aroy kadi. Jooni non ɓe arde naata examen on. Allah immini mo, yahi taw kamo, honno ɗamajan nangi on. O nandintini wano on wa'unoo non, o wayli no o wa'unoo non. O ari. Jaaraama. Haray ko mo laawol mum taƴi. Ko seteejo. Mi mara fewndo ɗo paasi ko mi hewtitiroya. Miɗo tori ma ya okkan ɗo e naagewa ko mi hewtitiroya. Miɗo ɗumanni. O yaha yurminkini ɗon. O yaha o, fewndo ɗo haajuuji ɗin no ɗumanni. Annde yimɓe wolirta non, fewndo ɗo min yoɓay kuuran, min waɗay ɗum. O addi ɗon argumentji, emo mari piiji bus ko o waɗa. O inni fewndo ɗo newaaki, en waɗay ɗum yeeso. On tuma no, wo a inni amalan anndu maale. Hina an wonno o mo ɗamajan nannguno. Hari a mara ɗum, Allah okkuma. Hina a wonno hari a mara fus. Allah okkorma ɗum haa wonɗa jooni marɗo jawdi. O inni, he, a fayti, a faayu. O inni wo, min ɗum mi ronundu jawdi, ko kaabiran an kaabir. Baaba am, maama soro am, en fof hari ko riisarɓe, menen mi ronundu jawdi. O inni, awa gasi. O inni wo, si tawi a fenay, yo Allah bonnu ɗum kadi artire no wonirnoɗa ɗon. O yehi ka oya kadi. Ka ɗumaajo on, mo dalaare nden. O tawi on ɗon kadi. O wayli no wa'unoo non. Kan kadi, on ɗon. O ari o hiwri mo. Ɓe waddi suga no waɗa waddiri non. On ɗon kadi addi argumentji, tigi tigi haajuuji ɗin, ɗum permetata mo fewndo ɗo, emo mari ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ɗum ɗo, haray yo feƴƴu yeeso. O inni, aynama miɗo annduno maagoy. O sifanii mo, ko ni ni wawno. O inni, he, a faytu, na min. Na min, na ɗo ni. Adresse on na on ɗon ni. Haray feƴƴu yeeso, ndaaro yeeso, ko toon tun woniri. O inni, awa gasi, si tawi a fenay, yo Allah bonnu, kadi yo artire no wa'unoɗa non. O yehi ka bun ɗon. O ari, o hiwri mo. O inni wo, laawol an ngol taƴi, ko mi Ibnu Sabil. No anndi Ibnu Sabil jonnete zakka, aaden seteejo si paasi lanni. O inni, miɗo faala ya ƴonnan ɗo dammol, ko mi hewtitiroya ka e ɓeynguure an nden. Oya darni mo taw, wo he. Hari ko ni mi wa'uno, no wa'unoɗa non. Hari ko mi bunɗo. Allah artira ndan gite an ɗen. Hari mi mara fus. Allah jonnimmi, mi riisi, mi woniri jawdi. O ɗo ko fii Allah torɗa lan, ndaaru ɗo, ayi ɗum, nde aynde ɗo fof, ƴettu. Siɗa faala sa ƴetti fop, wallahi mi innata ya walli gooto. Ƴettu yeru ko faalaɗa kon. Mi jarnatama non kadi goy sa acci ton goɗɗum. Nena son faami. Si a acci ɗon goɗɗum innugol ko yurmede lan, mi innatama congratulation, mi innata jaarama, merci. Ko waɗanɗa ɗum. Ko sago makko koye ƴettu fop. Ay, o tororike mo fii Allah. On tuma o inni, "Barakallahu laka fi malika." Allah waɗanima barki e jawdi ma ndin. Wo an a paasi examen on, ɗimmoɓe ma ɓen luppi examen on. Allahu akbar. O ɗo qissa Nulaaɗo sifi o ɗo. Jooni non ko honɗum janngeten e o qissa? Piiji bus en jannga e o qissa. Go'o go'o taw. Goɗɗo lintugol neema mo Allah waɗi e ma on, ɗum wallete fii ya jarnu Allah. Anndita fii ma. Wano enen ɗo exemple, en fof ɗen anndi ɗo, en fof na ɓurɓe ɓen no gasa, na ɗo heɓa. Ɗum tigi no anndi honno wa'uno. Allah neeminima, hay si tawi hara ko sécurité ko marɗa kon tun, hay si tawi hara ko ñaamete kon tawata ɗa heɓay ɗum ɗon. Piiji ko tawata. Ɗum ɗon pet, annditi, linta, anndita tampere nde marnoɗa nden haa hewtoɗa ɗo. Ɗum ɗon wallete fii ya jarnu Allah, a annday ko hombo wonuma. Ndaare ɗo ɓeeɗa fof, ɓe alaa annditude ɗum ɗon. O ɗo bunɗo on kanko, direct ɓay ari, o filliti taw fii hoore makko. Hari ko mi bunɗo no wa'irnoɗa ni. Annditi taw, rappeli. Hari mi mara ko mi miskino. Allah waɗani mi ɗum ɗo fof. Anndi ɗum no jonni mo courage, ƴettu. Ƴettu. Donc, annditen sowndo wo ko hombo woni en. Linten fii hoore meɗen. Ay ka Qur'aana goy Allah anndintinay en wondema baaba men ko e leydi. Enen ko e immorde e ndiyan tekkuɗan toɓɓere maniyu. Anndintinay fii honɗum? Fii en anndu fii hoore men, fii en jarnu Allah. Est-ce que sina ɗum goɗɗo mawnintinoto? O sikkay o hewti ka o hewtaali. Kono le hara so o ƴippintini hoore makko, Allah teddinii mo. Allah inni, "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr." Men teddinii fii banu Adama. Men waɗi, ndaaru yimɓe ɓen no wiirude, no yaade e batuuji, no waɗde piiji ɗin fof. Teddungalji. Woɓɓe kulle ko ɗum ko deedi mum dasorta. Kulle goo ko nayi yarata. Enen Allah no waɗani en piiji ɗin fof. Teddungal. Annditu fii hoore ma taw, Fii a jarnu neema Allah on. Ɗum ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓel muɗum kadi, fenaande moƴƴa. Ɓeeɗa ɓe feni. Wo ben amen men ronu. E wondema ben Mansoro en. Ɗum non ɓen fof marano fus. Ɗum ɗon kadi yimɓe no waɗa ɗum. E, menen hari ka amen ko ni, menen hari ko ni. Suka ɗum moƴƴa. Fenaande moƴƴa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri, wa innal fujura yahdi ila an nari, wa la yazalu rajul yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba." Mi haɗi on fenugol. Fenaande ko naɓete e ko boni. Fenaande nde naɓa on tigi ko boni. On tigi wonata non no seera, nem kon ko boni ko yiite naɓata on tigi. Goɗɗo seerata non no wonde wowlugol fenaande haa Allah winda oɗo ko fenoowo ni, winda ton, an o ko fenoowo. Fenaande non sama kala mum alaa goy. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallama, sahaaba ɓen landi mo. Ɓen ni Nulaaɗo kenen, andi Nulaaɗo ko neɗɗanke, o fijira e sahaaba ɓen. Wano goɗɗo gon ɗon hari, ko toso kun, himo mari colum, o fijira e kun, kun maayi no Nulaaɗo ara non jala mo. Inna, "E, ya Aba Umayru, ma fa'ala nughayru?" Yani, fijira ɓe. Ene baaba kaari, baaba colum, yani ma baaba kaari, kaari hun. Ko honno colum maako wayi? Fijida e maɓɓe. Sahaaba ɓen ka yaasi, pay koy koy ɓe fijiray koy. Ɗum fof qissaaji mum no woodi, namaziji mum no woodi, exemple ji mum. Honno Nulaaɗo waɗirayno ɗum? Goɗɗo non inni, "Nulaaɗo, kenen hara ɗa fijirde men. Kono, est-ce que koko wolta kon fof goɗɗum no gasa hara na goonga?" Ko ɗum o faandi, Nulaaɗo faami mo. "O kenen hara ɗa fijirde amen." Nulaaɗo maaki, "Inni la aqulu illa haqqa." Min mi wowlata si wona goonga. Allah tippini, "Wa ma yantiqu anil hawa," Suratu Najm. O wowlata si wona, o wowlata beleeɗe. Kala ko wowli ko wahayu ari. Debbo goo tami junngo mum, ɗaynugol ɓiɗɗo mum on fii yo aro nannga mo. Faamina wano ko bonbon ni jogii, anndi boy kon kon aray. Tawi ko fenaande. Nulaaɗo tawi no sutii mo. Nulaaɗo maaki, "Ko honɗum jonnataa mo?" O inni, "A ko mi ɗaynay mo tun woni." Nulaaɗo maaki, "Wallahi, si a jonnaali mo, haray ɓe winndi e ma wonde ma feni. Kutibat alayka kizba." Haray fenaande winndaama e hoore ma. A ñaawoyte fii nden ɗon. Fenaande naa ko fijirte. Goɗɗo goo, karamokoojo goo, yehi ɗaɓɓugol ganndal hadis. O immi Hijaz, ɗum ko Saudi Arabia on ɗo. O yehi haa Sham, ko yaarete lebbi ɗiɗi haa tati kenen. O hewtoyi ton, himo yawde ɗaɓɓa janngugol. O ari, o tawi karamokoojo mo ari janngugol mo, karamokoojo on no mari ganndal ngal goy. O tawi on no ƴetti, o anndi hay en waɗay ɗum hay ka men, paani hun ni suynugol. Da, mo saɗa suynugol goɗɗum nanngugol, tawi fus alaa ton. O inni, "Ah, o amaali fenangol mummunte, o amata fenangol bano Adama." O yiltiti, o janngaali e makko hay harfu gooto. Parce que fenaande moƴƴa. Subhanallah. Ɓe lanndi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe inni, "Eno, julɗo no wona fenoowo, amin, julɗo no wona foofuɗo?" Nulaaɗo maaki, "Na'am, no wona." "Julɗo no wona wudduɗo?" "Na'am, hino wona." Ɓe maaki, "Fenaande non, julɗo wonata fenoowo. Fenaande na ɗum few. Goonga kanko e on tigi wowlu ka." Ɓe inni, "Fenaande dagiinde nden ko honde?" Welding, moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe. Kono nden fenaande ɗon na fenaande ko yimɓe sikkata kon e fenugol hara ko fenaande. Ko honno woniri ko fenaande? Ɗiɗo haɓi, mi ara ka oɗo, mi inna kaarijo. Wallahi, anndi kaarijo mo haɓidi on, min mi yewtidi e makko, on no yiɗuma. Min yewtidi, on maranama kontol, o maranama ɓernde bonde. Itta ɓernde makko nde seytaane on, ara kadi ka oya. Mi yewtidi e kaarijo. Ko suga nden fenaande ɗon goy kadi. Na fenaande luggunde ko harta ɗum. Nden fenaande ɗon ɓe inni no dagi. Donc fenaande. Ɓe feni, ɗum no tawa e ko luttini ɓe kon. Ɗum ɗon holli en fenaande nden. Ko non kadi Nulaaɗo no'i en ta en fenu. Jooni non haray ɓe inni, ɗo ya yeeto ɓiɗɗo ma fenaande moƴƴa, waɗu mo wona gongoowo. Hiɗa waawi mo anndingol wonde ma fenaande moƴƴa, kono o fena. Wano on tigi tigi miɗo waawi anndugol ko fenaande moƴƴa, mi fena. Puisque mi ne'aaki e muɗum. Ganndal ngal tun nafata. Miɗo waawa hunjaade Qur'aana on fof, kono hara mi gollitirta fus. Puisque mi ne'aaki e muɗum. Ko ɗen needi ndi no moƴƴi, ne'en ɓiɓɓe men ɓen, ne'en ɓeynguure men nden, ne'en kala wonɗo ley men e hoolugol goonga. Ɓiɗɗo ma on so wowli goonga, jaɓan mo. Yoɓa mo e muɗum kadi. Honno yoɓanta mo? E wonde ma jarnugol mo. Si ko ponisigol mo, acca ɗon. Pinisi on, piyugol mo. Ɓe inni, sa nangi ɓiɗɗo ma piyugol mo, o innima fii Allah, ta piyu mo. Kono ɓe inni, hi, si ɓiɗɗo ma on anndi ɗum ɗon, tuma o bonni o, o inne baaba fii Allah kisan. An kadi innu gasi. Kono eto kenen, ɗo yo innu fii Allah ara heɓi hay si ko woturu. O waynondiron ɗon. So jaɓa. Hollu mo, way Allah ko mawnuɗo. Si goɗɗo toranike ma fii Allah, si ɓiɗɗo ma jonto soko ari o inni baaba fii Allah, a piyi mo, o yawitike fii Allah. Ko ya hollu mo Allah no mawni. Ko wano non sonnaajo, ko yo hollu ɓiɓɓe makko ɓe wondema moodi makko, ko on ɗon woni jongalle on. Kanko ko ɗum annoto, si moodi makko wowli tun o deƴƴa, ɓiɓɓe ɓen respecta e ɓe hula ɗum ɗon, donc haray ɓe waaway ne'ugol ɓe. Kono so tawi ko kanko tigi suusinta ɓe, hay gorko on soodu e conci, ben mo ndaaro, kaari ɓen, ben maɓɓe ko soodani kon no ɓuri ɗum ɗo. Liɓa fi ben maɓɓe, ɓen ɓe ne'ata ko boy. Donc haray suka non ko ɗin piiji ɗin. Fenan nden en accay ɗum. E wondema ɓiɗɗo ma lando ma, yeeto ɓe mi alaa ton. Suka ɗin piiji fof ko ne'ugol ɓiɗɗo ma. Andi ɓe inni ɗam, na en ɓiɗɗo ma needi bondi. Si ɓiɗɗo ma yehi ka kawtal ma fijoyi, o arti nden ñande. An tigi a landike mo, ene ko honɗum ñaamoyɗon ton? Ene ko honɗum yiwɗa ka suudu ton? A fuɗɗimo landagol piiji. A ne'i mo needi bondi. A ekkitire mo fenaande nokku ko a annda. Nden ñande o jaabotaako ma, kono o anndi ñande o fijoyi wo, o yurnoyto hay danki ɓeya kin. Ko honno woniri? Piiji ɗin fof o laɓɓitay, ɓay mo anndi o landete ɗum ɗon so o arti. Kono so o artino jooni, o yewtike ma jooni, goɗɗum, o wowlanoy ma kawtal ngal mi yii ɗum ɗo ton, nodda mo inna ene ɓiɗɗo an. Hiɗa yiɗi yo goɗɗo wowlu e ɗum ka men, o yetto ma o, oye mi jaɓata ɗum. Inna awa anndi yimɓe ɓen kadi jaɓata ɗum. Anndi imo neydi moƴƴiri, o acci nden ñande. Ko ɗum waɗi suka goo ari tawi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jaw sahaabaaɓe ɓen fof no jooɗi. O inni, he, o Nulaaɗo, min, mi faala ya newnanan, miɗo gomɗini koy, kono acca mi waɗa zina on. Ɗum ɗon, mi faala ya newnanan. Sahaabaaɓe ɓen immi, Umar o en anndi ɓen no ñaaɗi. Nulaaɗo maaki, a, acce, ari ɗo. Ɓe ɓanni mo. Hiɗa, ɓe landi mo. Ene, hiɗa faala yo goɗɗo waɗɗo zina e nenen ma? O inni, subhanallah, mi faala ɗum ko mayde nden non. Ɓe maaki, awa, anndi yimɓe ɓen kadi faala kayo nene mum waɗi ɗum. Ɗa faala yo goɗɗo waɗu ɗum bandiraawo ma on? O inni, o, oye, anndi yimɓe ɓen kadi faala ka ɗum. Ɗa faala ɗum ɓiɗɗo ma on? Wala, anndi haa fof lanni. Yaaye ma, maharam makko on fof haa lanni. Nulaaɗo maaki, anndi ɓen ɗon kadi fof faala ka ɗum. No taw non an a faala ka, ni, yimɓe ɓen kadi faala ka. Ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Hay gooto mo wonata gomɗinɗo haa o yiɗana ɗimmo makko on ko yiɗani hoore makko on ko. Nulaaɗo memi ɓernde makko nayi, Allah ittu ɗum e makko. E wondema nden ñande o yiltitaake ko innete on bone. Hay ndaarugol, o ndaarata. Subhanallah. A ko non needi ndin. Wona ya a ne'ir ko honno opposite on. Hara no boniri. Donc fenaande nden koko boni. Sabu fenaande ko ɓe feni kon, ɗum ko jikku bonɗo, ɗum ɗon tawa e ko ukkoy ɓe e ɗum annaake. Donc ɗum ɗo holli en kadi wondema si Allah neminima, ko ya qirrito nema on. Qirritagol nema on. Andi nanen ɗa, innuɗen, o wowli problème ji ɗi o wonno ɗin. Na'am, ɗon o qirritike tigiri, kono ko ya qirrito nema on kadi. Ɓaawo a lintimo, a qirritike mo, gollitiramo kadi. En fof ɗo Allah nemini en. Wano innirɗen non, o tagi en, o labini en, o waɗani en piiji buy, o waɗi en julɓe. Haray ko en jarno Allah e ɗum ɗon. Ko en qirrito on nema ɗon, gollitiren on nema ɗon. Si Allah arsikima ya heɓu jawdi, weltano Allah. Gollitir ndin jawdi e banŋe fii Allah. Na fow, ko seeɗa. Allah jooni okkore jawdi bus. O inna ya ƴettu e nder jawdi ndin, senndindi guluuji 40. Guluuji 40. Ƴetta gootum pet jonna lan min. Jonnana lan woɓɓe miɗo inna ya jonnuɓe. O innaali jooni a senndu ɗum ɗon, guluuji 40, an ƴetta gootum jonna lan ko lutti kon. Si ko neɗɗanke ɗum ko non o waɗayno. Kanko ƴettayno ko ɓuri ɗuuɗude kon, o jonnite, an ko ɗumanni kon. Kono Allah jonnuma ko ɓuri kon, o inni jonna min tun nayaɓun sappaɓun. Yani, e nder 1000 on, addu tun 25. Addu tun 25 lanni. Donc, haray qirritagol nema mo Allah waɗi on tigi on, ɗum koko duwa. En janngay ɗo kadi honɗum Allah jarriboto. Alhaali mo wonɗa wo ya gomɗin mo. Hiɗa wona fewndo ɗo ɗa sonji. Wota a dengito. Wota a yennu. Wota a sikku ɗon ko ɗon anna on hatti ko ɗon lanni. Muñño, yarhamukumullah. Muñño. Golla, wallahi Allah wallete. Ɓee ɗo en yii alhaali maɓɓe on har no ɓe wonirno. Ɓe tamƴinaaki hay fus. Ko ɗon cellal arani ɓe, hari ɓe mara cellal. Jawdi arani ɓe, hari ɓe mara jawdi. Donc, no wawɗa o, no wawɗa ko ɗum, hiɗen mari ɗuma tata, ɗuma jeegaɓon e nder honno dosɗe ma tugaale liimanu ɗen, ko al imanu bil qadar, bil qada wal qadar. Gomɗingol ko innete kon destin, destin. Ko Allah muuyan ma kon woppatama. Ko ɗum ɓe inni, Allah tigiri inni. "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Heɓata men sona ko Allah windani men kon. Wallahi, si ɗam, haray ɓernde ma nden no ɓutti. A hula. Hiɗa wuuri no fotire e aduna on. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo yewti en, sallallahu alaihi wasallam, "Man asbaha mu'afan fi badanihi, aminan fi sirbihi, wa indahu qutu yawmihi, ka annama huyyizat lahu dunya bi hadhafiriha." An weetuɗo tawi honde hiɗa selli ken. A hula goɗɗo no aran ma ɗo, ɓe noddoy ma ka poliisi, ɓe nangir ma ɗo, hiɗa yenni oɗa, an hula fus, hiɗa ko a correct. Hiɗa mari ko ñaama nden ñande pet. Haray an on a riisi, Allah jonni ma aduna on fof, haray no wawi wasiɗa ɓuri fof riisude. En si en miijike ɗum en ndaaray tawen. Yimɓe njalo annduɗen no mari jawle ɗe lannata, imma hiɓe nawni ɓe ñaamataɗe, ma hiɓe mari probléme ji e façon ji ɗin fof. Kono an noon, si a mara ɗin probléme ji, anndu honɗum. Donc, kala jarnen neema Allah on, annden neema Allah on ko jarneteeɗo, si en jarnaali mo, si en dulli ko ɗum Allah inni, "Wala in kafartum inna adhabi la shadid." So on dulli, on yettaali, mi ittay ɗum e junngo mooɗon, mi jaɓitay. Donc, haray Allah neemini e meɗen neemaaji ɗuuɗuɗi. Hannde, hannde, hiɗen e ɗi nokkuuli Europe, ka annduɗen ɗo. Fii kala na'am, hari Islam no e ɗe leyɗe. Sabu Islam naatuno, dawlatu Andalos on, hari no Europe ɗo duuɓi 850. Ko ɓuri parti ɓurɗo ɗumannaade nder Europe on. Ko e ley Islam woni. Kono ɗum aha mera itta few. Kono goɗɗo sikkata no fewndo ɗo, no fewndorno no. Suka ɗi piiji jooni ɗen heɓude juulirɗe. Hara ko enen, hiɗen jokkude suka ɗi bayanaaji ɗuman. Ara nun hari mo ara e ɗe leyɗe, no anndi ko argol enjoy non, ko argol waɗa vie. Hara affaire Allah ɗum alaa ton. Kono alhamdulillahi. Ɗum ko neemaaji ni, yetten ɗi Allah. Yamiren ko moƴƴi, haɗen ko boni. Ɓee ɗo ko ɗum fuɗɗori ustaas en ka yewtere maɓɓe, ko fii yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Wallahi, ɓurten waɗugol ɗum. Ko nde yewtere kadi men yewtinaane. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko ko waɗɗi. Si ɗen faala ɗi neemaaji men yo duumo. Si ɗen faala ko torotoɗen Allah kon yo jaabin. Waɗu ɗum non ka ɓeynguure maaɗa. Waajo ɓeyngu ma, hay si o jaɓata. Kono waajo mo. Waajor mo doole si ɗa waawi, si a addata problème. Kono ɓay ɗum adda e problème ga, waajor mo ɗenngal. Si tawi ɗum kadi adda e problème, waɗu ka ɓernde ma aña. Hara a wallitaaki on tigi ko boni kon. Donc haray ɗum ɗon a waɗi ko innete kon yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Ɗum ɗon non ko jarnugol e Allah ko e waɗugol ɗum. Jarnugol Allah no tawa ya gollitir ko Allah okkor ma kon, ko Allah neeminir ma kon. Allah okkori en tere timmuɗe, gollitiren ɗe tere. Annditen Allah lannditoto en fii ɗe ngurdam men ɗan ɗan fof. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yusala an arba'in." Ñande darngal si gooto, si oya wuttoyi alaandu ndun fii yo immite. Fewndo ɗo non ngoy mo heɓidi fii wuttugol fii fof yo maayo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maako no ɗum. E wonde ma Allah tagi mo himo eɓɓindi. Fii tiyo ɓenni yo wuttu. Ñande o wutti fof maaye. Ko nden ñande wa izal isharu uttilat. A tawoyay Mercedes win no gaari, gooto memata ngi. A taway banque win no ɗa no udditi, gooto ndaarirta ton. Haray ko ton wa izal isharu uttilat. Ñande ɗum wutta nan haray lanni. Gooto mi ndaarirta telen ton. Piiji ɗin fop sansondiray. Piiji ɗin fop ukkondiray. Donc, haray ko en jarnu neema Allah on. Ko ɗum ɗo woni fii fuu. So en jarnaare neema Allah on, Allah ittay, jaɓitay mo. Allah jaɓitay mo. Gollitiren o ko Allah okkori en, ɗi neemaaji. O okkori en neema cellal, gollitiren ɗum. E wondema e juulugol. Ko ɗum waɗi ɓe inni, Nulaaɗo no sifi e hadiisa, "Al mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini da'if. Wa fi kullin khayr." Aaden gomɗinɗo dolnuɗo no ɓuri ka Allah, gomɗinɗo mo dolna. Kono kon ɗum woni ɗe doole ɗo. Ko margol becce, ka ko ekkitagol karate wa piiro. Ɗin piiji fof nafay, na'am. Kono ko honɗum woni ɗen doole? Ko an tawoowo, ɗa waawi immagol jemma salligo, yaha juula. Hara ɗum no metti, a anndi ɗum natta sikku ɗum ko petit affaire koy. Wallahi no woodi woɓɓe hay so ɓe faala salligol juula, ɓe waawata immagol salligo a juula. Kono an hiɗa waawi sortagol e nde waanaare ma, e ngol caangol, yaha salligoɗa. Ko an mari doole. Ko ɗum woni on quwwa ko wowla fii mun ɗon. Ko hombo woni dolnuɗo? Ko on tawoowo goɗɗo bonne waɗe goɗɗum, muññoɗa, hara monaake. Acca ɗum. Acca ɗum. Ko ɗum waɗi debbo goo ɓiɗɗo makko on feƴƴini, e ɓimɓe emo wulɗa ɗum anno piito, Nulaaɗo ari tawi mo. O anndaa ko Nulaaɗo ni. Nulaaɗo maaki muñño, muññano Allah. Si goɗɗo ɓiɗɗo mum maayi, o muññike fii Allah, on wonanay mo jaɓɓotooɗo mo, montiranno mo bakkatuuji. Kono alaa nande goy. "E martu, ko ɓayda an heɓi ko mi heɓi, ndiru takko an." Nulaaɗo acciti mo yehi. Yimɓe nginni ɗani ko on boni, ɓenni o oye. Ko Nulaaɗo ni de. O aani noon, sallallahu alaihi wasallam. O dogi o yehi ka Nulaaɗo. "E Nulaaɗo, mi anndaali ko anni ko." Nulaaɗo maaki, "Ah, ko noon. As-sabru inda sadamatil ula." Ɓe maaki honɗum? Muññagol ngol, hara dengitaaki, a monaaki. Ko tuma ɗum on tappo ma ka ɗon, pan! Ko ɗum waɗata. Jooni ɗen e suumaye ɗo. Hiɓe inni en goɗɗo na ya yennu, na ya piiru. Si goɗɗo yennima ma piirima ko ya innu min miɗo huuri. Kono en mbi hara no metti fiye muñño. En annditi o hara yo yottike. Si goɗɗo waɗi en ko tuma yennuɗen taw, si annditen noon. Jooni ko si waɗima pan, ko an mari ɗen doole. Taw o annditay ɗum ɗon, a feƴƴata. A rigila ɗon si feƴƴa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam hiɓe yaltidi kamɓe e sahaabaaɓe Umaru en. Jooni président no yaadude e bataillon makko on. Ko ɗon villageois jo ari, yahi hakkunde maɓɓe ɗon, yahi ƴetti Nulaaɗo kuti seeri ɓe. Seeri ɓe haa ɓe apurtini. On tuma o inni wo, "Hey, ka na ɗon tun hatti." Wo ko ayyo Muhammad. A sikkude ɗe jawle ko ben ma ɗaɓɓi ɗe, ko an ceeɗe. Jonnin ɗum yandi. Umaru en faala ɓe, Nulaaɗo moosi, accitee mo. Ko honɗum faalaɗaa? Nulaaɗo, jonnee mo ko faala kon. Ɓe jonni mo haa o welti, o yahi. Hay gooto nanndaa e Nulaaɗo. Monotaako sallallahu alaihi wa sallam. Anas inni wo mi kurkanike Nulaaɗo duuɓi 10. Kurkaadu ma dey, servant ma on, maid ma on, gollanoo ma on. Wo haa hannde Nulaaɗo innaali mo, fii ko o waɗi, ko honɗum waɗanɗaa ɗum? Ko o waɗaali, ko honɗum hanno waɗaa ɗum? Subhanallah. Donc haray, ko e gollitir ɗin piiji. Jantagol neema Allah on, ko e piiji ɗin fof e diina kan fof. Allah neeminima, anndinima honno juulirta e juulu. Allah anndinima wondema immagol naafa no moƴƴi, ko a immo naafa. Sona ɗum ar jarnarno e mo. An woodi ɓe annda ɗum. An non Allah neldima ɗum a anndi. Allah anndinima o Qur'an koye janngi, koye a janngu mo, sa janngaade mo a janta, a jarnaade. Innugol jarnugol ko waɗirte ɗum ɗenngal ngal, waɗirte ɗum ɓernde nden, waɗirte ɗum tere ɗen. Haray ko non Allah jarnirte. Hina ka haala tun, na'am, a qirritoto, wowla, waɗa, fiɓa ka ɓernde ma anniya on, wowla ka ɗenngal, gollitira kadi haray ɗum ɗon a jarni neema Allah on. Jarnugol neema Allah on ko ya ne'u ɓiɓɓe ma ɓen. Allah okkorima ɓe, ɗum ko neema. Allah no woodi ɓe okkoraali, an non Allah okkorima ɓiɓɓe. Allah tigiri inni, "Walillahi mulku samawati, yakhluqu ma yasha'u, yahabu liman yasha'u inathan, yahabu liman yasha'u dhukura, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan." Na ɗum ɗon fof, "Wa yaj'alu man yasha'u aqima." Allahu akbar. Kanko woni laamiɗo on. O okka woɓɓe ɓiɓɓe rewɓe, o okka woɓɓe ɓiɓɓe worɓe, woɓɓe okkora ɓe rewɓe e worɓe fof, woɓɓe o waɗa ɓe heɓata few. Ko kanko anndi kon ɗum o waɗan ɗum. Ɗum hollaali wona ya yettumo e ko waɗuma kon. Jooni non ko neema ɓiɓɓe ni, ɓe na ya accitu ɓe. A lannditete fii ɓe, ne'u ɓe. Ndin needi ko waɗata ɗon ko jarnugol neema Allah on. Ko shukru ni'ma. Ɓiɗɗo ko ni'ma. Jarnugol ngol ko ya ne'u mo, needi honɗum, needi moƴƴiri. Jawdi ko Allah okkuma kon, ko neema, ko ya gollitir. Cellal ma ngal ko neema, ko ya gollitir. Tamma on piiji ɗin fop, no woniri non, ko neema, ko ya gollitir. Haray, jarnen neema Allah on, wona sina ɗum Allah jaɓitay mo. No gasa non goɗɗo inna, "A, min mi ala waɗde ɗum kono, min neema on no ɗo." Ɓe inni, wo hulu, si tawi hara aɗa bonnude, kono Allah no ɓeydandema, hiɗa bonnude. Jooni ɓe innima, ɗum ɗo wota waɗe, hiɗa waɗude, kono Allah no ɓeydandema, aɗa heɓude jawdi, piiji ɗin, yimɓe ɓen fof no ku wa, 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 aɗa mari ɗuma, wo hulu. Ɗum haray ko istimla, ko ñemlagol. Allah, o hawjanta bonɗo goy kanko. Kono ñande o wimo pan, on tigi fuutotako, yaha ara ala. Kanko non o hawja. Puisque ɗum mo anndi ɗum honɗum, ɗum yani tan hungu ko fanɗu kun. Ko ɗum waɗi hay si goɗɗo maayi, immitike o inna ya, ɗum ko feccere ñallal tun ni. Ɓe inni yimɓe ɓen ka aduna ɗo no ɗaani, ko si ɓe maayi ɓe fina. Donc e fayda, ɗa anndi si goɗɗo no ɗaani no hoyɗude, kenen a yi'ay ɗa hoyɗude, ɗa waɗa goppiiji. Ha, ko non wonirɗen e o aduna, ko huunde yaawunde. Haray yetten Allah moƴƴa moƴƴa. Jarnen mo e ɗi neemaaji ɗo waɗani en. Wota e wonu dulluɓe. Annditen hoore meɗen. Annditen hoore meɗen. Haray kadi, e nder ko janngeten e juuɗe ɓee ɗo kon, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no sifanino en wondema gelooɗi ɗin, ɓen yimɓe jokkuɓe gelooɗi ɗin ko yimɓe mawnintiniiɓe. On anndi jooni hay honno mummunte on battina e neɗɗanke. Wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaken non. Ɓay ɓe inni, e honno, "Al khuyala'u li ahlil wabar." Yani jokkuɓe yimɓe gelooɗi ɓen, ko ɓen mari bunngugol, ñaaƴo, manto. Ɓe maake as-sakinatu wal waqar. Marɓe ɓen deeƴere e yankenaare ko jokkuɓe ɓen dammi ɗin. Ay ɓeyɗa tori ko lorrata ɓe. Goɗɗo yo anndu ko honɗum o faala. Sa anndaali ko honɗum faalɗa, no gasa ko ɗaɓɓata kon ko ɗum hara tampinte. Huulugol tappa ka ɗuma, ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ñande goore ɓe iwde gere, ɓe ari ɓe tawi Arabuujo, e fulasoojo, ɓay so ɓe inni Arabi, na wondema ko Arabuujo tun, ko Adem villageois jo, On no préparani ɓe ñaamete. Nulaaɗo en ñaami haa ɓe welti. Ɓe lanndi, ɓe inni, "Ene, hiɗa faala, ko honɗum faala yo mi yoɓe?" Ɓay si goɗɗo waɗaniima goɗɗum, ko ya yoɓu mo. Nulaaɗo lanndi mo, "Ko honɗum faala mi yoɓe?" O inni, "A, ko mi faala ɗo, ko dammi e na'i ni, ko mi ɓira, min e ɓeynguure an nden." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "A, ajiza an yakuna mislu ajuzu bani Israil." O ɗo, o ronku wonugol suga yummiraawo nun ka Bani Israila, o ronku. On tuma sahaabaaɓe lanndi, "Ko hombo woni o yummiraawo Banu Israil?" Ɓe inni, "Fewndo Allah yamiri annabi Muusa yo yaltin Banu Israila, ɓe doga Fir'auna ko wonno ɓe lettude ko, yo yaltin ɓe ko ɓe dogunoo kon, ko annduɗen fii mun kon on qissa." Ɓe ronki annditude laawol ngol, ko honto ɓe yaarata. Anndi noon, si ɓe, mi nennike ɗon haa Firawna en fini, haray ko problème. On tuma tun goɗɗo ɓe yewti ton haa ɓe inni, "Ko honɗum waɗi?" Ɓe inni, "Wo annabi Yuusufa wasiino, si ɓe fokkiti yaltugol, yo ɓe yaltide fure makko on, e gabru makko, yo ɓe ƴettu ɓe yaltira." Ɓe inni, "Noon honto ɗum woni?" Tawi ko debbo gooto woni annduɗo ka gabru on woni, on yummiraawo. Awa. Ɓe yahi ɓe tawi mo, Muusa yewti mo, alayhi salam. O inni, "Wo mi hollata on so on yoɓata lan. Ko prix. So on addi, on yoɓi lan, mi hollay on." Annabi Muusa faala sattinde, anndi Muusa ɓe inni ko aaden ñaaɗuɗo. O faala ɗum annagol. Debbo on inni, "Si on yoɓaali, mi hollata on goy. Ko yahon haa arton ko fof yoɓon." Ɓe aroyi, tawi ko fof ɓe yoɓale. So yoɓaali gasata. Muusa inni, "Jooni ko honɗum mi yoɓete?" O inni, "Hee, ko yo mi wonu e compagnon ma ka aljanna, ko ɗum yoɓata lan. Ko ya fodan mi wonde ma mi naata e aljanna, wondo en ton." Anndi oɗo ko annduɗo ko faala. Muusa e hoore kara, kono o inni, "Mi waɗi, a woni compagnon am, mi fodiima." O yahi o holli ɓe gabru on, ɓe ƴetti, ɓe yalti. Ɗon noon Nulaaɗo ara yeeso goɗɗo inna, "Ko honɗum faalɗaa mi yoɓe?" On ɗon inna, "Ko dammi faala, aduna on faala." Ko ɗum Nulaaɗo maaki, "Oo ɗo, o fu ɓuri hay yummiraawo Banu Israila o." Hay on ɗon, anndi sa huulay huulu dow, ka meeler, ta huulu. Sa huuli jonɗa faala ka fello, a huuli ka fello, ka leydi wonɗa memude. Donc haray ɗaɓɓen huunde ko tawtara ko huunde mawnde nden, waɗanen nden ɗon hoore men, kala ko nafata en kon. Miɗo anndi haray waktu juuta, waktu on lanni. Haray miɗo tori Allah, yo Allah hawtitu en ka aljanna makko no hawtitiri en ɗo ɗon. Amin. Yo Allah waɗu en yimɓe hooruɓe, taw waɗu en weelaaɓe ma ɗonɗaaɓe. Amin. Yo Allah waɗu en yimɓe jarnooɓe neema ko Allah okki ɗum. Amin. Yo Allah waɗu en yimɓe annditooɓe neema, anndita hoore mum ko honto iwi. Anndita ɗum ɗon waɗana fii Allah. Yo Allah waɗu en waɗanooɓe fii Allah. Amin. Sabu ko ɗum ɗon nafata. Yo Allah hawtu en ka jannatu firdaws makko. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. اللهم إنك أنت السلام ومنك السلام، سلمنا يا سلام. يا رب. اللهم بارك لنا في أوقاتنا. آمين. اللهم بارك لنا في أوقاتنا. آمين. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا. آمين. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا. آمين. اللهم ثبتنا على دينك. آمين. اللهم ثبتنا على دينك. آمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا. آمين. وانصرنا ولا تنصر علينا. آمين. وامكر لنا ولا تمكر علينا. آمين. واهدنا ويسر الهدى لنا. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.